Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no annabi Iisaa fottiri e Petruusu. On mo yaafaama buy, ko buy yiɗata. Piiji ɗin no feƴƴirde no yaawiri. Si tawii no hara ko surne ɗiɗi woodunoo e on saa'i nun, tawayno ko juldeere yawtaneede nden e hitaande 30 wonaynoo ka ɗerol aranol takkaangol ngol ka kene e surne ɗen. Hari fow niɓɓitii fewndo ko annabi Iisaa maayata. Maayunooɓe ɓen immintinaa hakkunde mayɓe ɓen, ɓe naati ka nder saare. Dimboode leydi waɗi haa ɗun fecci pete ɗen. Kapitenjo on annditi wondema ko Iisaa woni Ɓiɗɗo Alla on. Konguɗi annabi Iisaa sakkitori ɗin fow timmi. Binndi njani winndaa ka ɗerol aranol wi'ungol ɗun ɗoo: Yenaande nden waɗoraa. Ko ɗun woni ko winndii ka surnal wi'eteengal Jerusalem Times. Hinaa non. Ɗun ko seedeeji seeditorɓe gite mun ɗen tigi ka nder Kitaabul Muqaddasi. Kon ko fillaa ko nanuɗaa ɗoo kon jooni. Yenaande nden waɗoraa, Iisaa no wuuri. Ɓawto ummutal makko ngal, o yahii haa ka taalibaaɓe makko ɓen. Hari hiɓe heynii e hiɓe huli kadi. Ɓay ɓe yi'ii annabi Iisaa, hiɓe weltinoo haa feƴƴiti keerol. Ɓawto mun, Petruusu e ɓeya taalibaaɓe iwi Yerusalaam. Ɓe yiltitii ka suudu wondu ka baaru wonɗo e ndee nokkuure wi'eteende Jaliilu. Miɗo yahude yungagol. Men yaaday e maaɗa. Kiikiiɗe, ɓe yalti, ɓe ƴawi ka nder laana, ɓe nangani baharu on. Kono on jemma, ɓe heɓaali hay lingil gootil. Bimbi law, ɓay hentike, tawi annabi Iisaa no darii ka daande weendu. Taalibaaɓe ɓen anndaano wonde ko kanko. Hara hiɗon mari ko ñaamon? O'o woye. Bugoree jalaaji ɗin ka sengo ñaamo laakun kun. Jalaaji ɗin no heewi. Ko Iisaa Joomi on. Hara ko sogone 300, ɗun feƴƴaa meeteraaji 100 ka daande weendu. Hari ɓe yungike yungande moƴƴere ko timmata liƴƴi 153. Aree itton kooƴe. Bireedi e liƴƴi juɗeteeɗi hebilanike yiite ngen. Hari ko tammun ɗun nii gila ko annabi Iisaa feeñani yimɓe makko ɓen. Petruusu no marunoo fondo bongo. Himo miijoo fii ko o yeddi kon fii annabi Iisaa laabi tati. Ɓawto ko o lanni nafaade, annabi Iisaa yewtidi e Petruusu kamɓe ɗiɗo tun. Petruusu, hiɗa yiɗimmi? Hii, hiɗa anndi miɗo yiɗu maa. Petruusu, hiɗa yiɗimmi? Hii, Joomi, hiɗa anndi miɗo yiɗu maa. Petruusu, hiɗa yiɗimmi? Petruusu ɓurti niɓɓutude, sabu annabi Iisaa lannditike mo laabi tati. Joomiraaɗo, hiɗa anndi kala huunde, hiɗa anndi miɗo yiɗu maa. Hara ko ɗun woni jaabawol maa ngol e lanndal ngal annabi Iisaa lanndi maa ngal hannde? Iisaa yaafanike Petruusu, on mo yaafaama buy, ko buy o yiɗata. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.